Black Mika. Allo, ndongo, ko min Mariama. Depuis balɗe mi noddiima, mi heɓaani ma. Jooni noon mi neldiima message. Mi kuppi a ndaara ɗon message o liiraama. Ok, awa, a jaaraama. Imaami, musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall ari ɗo kadi, ardi e moɗon ngam ardinde yimre nde nganndanɗaa hoore ma. En tawi tan, Allah e sago, ko ma wooda ko mbaɗɗen. Eɗen teski hannde, diwti tan añde men, ko yimɓe ɓe ngañi men, enen leñol men Fulɓe, e dow en nganndaa hol ko mbaɗɗen ɓe. Kamɓe fof e sohlude men, kamɓe fof e nganndanɗaa hoore ma ɓe mbaawaa wuurde gaa gaa meɗen, kono kam eɗen teski wonde eɓe ngañi en. Ɓe kolliri ni haa laaɓti, ɓe ndariima hannde, ɓe ndaranii ko nuskude hono ɗemngal meɗen ngal, ɓe njaɓɓa ngal, ɓe ngusta keeweendi, ɓe ƴeewa mbele ma en ndillu, so en ndillaani, ɗum ɗon tabbita sella. Eɗen nganndi ɗerewol caaktangol oɗo sahaa e nder internet, ɗo ɓe kaalata ɗemɗe 10 ɓurɗe lollude, ɓurɗe jaalaade e nder Afrik. Cikkanno-ɗen, so en ngonaani yeeso kam, men cawnondir e ardiiɓe ɓe hay so ko tataɓo o. Ndeke alaa, alaa ni ko ɓe pecci men heen. Ellee ma taw, enen e koye meɗen en ngalaa ardiiɓe, en ngalaa ardiiɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ena kiisonoo en limoore meɗen e nder leyɗeele ɗe taweteɗen ɗe. Walla boom, so ɓe mbaawaa hiisaade, ndeen boom hay so en tugnoto e ko añɓe men mbinndi ko jaati e hoore muɗum, ma en taw ɗum ena ɓuri e limoore nde ɓe mbaɗi e ɗiiɗo ɗereeli ɗi. Sabu eɗen nganndi kam, ko winndaa e nder leydi kala, leñol kala no foti e muɗum, ɗum ɗon tan, musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe, so en mbaɗi ɗum tan, en kiisiima ɗum, en ndentini, eɗen nganndi ena duubli ko ɓe kaali ko, ena sowa ɗum laabi teemeɗɗe, teemeɗɗe, teemeɗɗe no feewi. Ƴeew tan leykon seeɗa, leyɗeele seeɗa ko ɓe limi heen ko, ellee ma taw ko noon Fulɓe poti. En mbaawaa yottaade ɗum e nder ndee ɗoo yimre, kono noon eɗen mbaawi addude ndee ɗoo yimre, mbele ma en nguddit hakkillaaji, yimɓe mbaawa ƴeewde holno kollitirten tagoore nde wonde en njaɓaani, en njaadaani e ko ɓe mbii ko. Kono noon, yimre nde faati ko e naamndal. Naamndal ngal ko holko woni bakkaat leñol am? Holko woni bakkaat leñol am? Sabu en tawi ɓe mbaawaa wuurde gaa gaa meɗen, kono ɓe njiɗaa en. Ndeen noon, enen kam, holko mbaɗɗen yimɓe ɓe? Ɗum noon, bisimilla mon e yimre men. Holko woni bakkaat leñol am? Ko addi haa ɓe ngañi kam? Ngonka he leyɗeele ɓe ɓitti kam, timmal e hiisa ɓe usti kam. Holko addani ɓe añde kam? Sibu to jamaaji ɓe ngardini kam, mbele ko aan de ɓe cokliri kam? Ganndal ɓe ƴetti ko e leñol am. Dewle maɓɓe kumaa koɗo am. Mbela ko waasde dañde hono am? Diine Lislaam ɓe tuugni ko e leñol am. Ɗum fof addanaani yo ɓe njiɗam. Holko addani ɓe ndeen elde kam? Ɓe mbaawaa wonde gaa gaa leñol am, kono ɓe njaɓataa rewde caggal am. So mi ɓadiima, ɓe ngufa kam. So mi woɗɗitiima, ɓe ɓaaƴa kam. So mi sawniima, ɓe njerƴa kam. So mi yerƴitiima, ɓe njinnga kam. So ɓe kulii, ɓe mooloo e am. So ɓe teeyii, ɓe ñoha leñol am. Holko waɗi on añde leñol am? Kala ɗo ngarɗaa ma taw Fulɓe leñol am. Kala leydi he Afrik duunde am. Holko saabi ndeen ɓe ngusti kam? Keewal limoore ɓe mbayli kam, he ɗemɗe 10 ɓe ndiwti kam. Ko mi gardinooɗo ɓe ndunci kam, caggal e hiisa ɓe usti kam. Holko tooñi ɓe leñol am? Mi anndaa holko ɓe tuumi leñol am. Ko cukuñaagu walla ko jikku am? Ko puuyndam maa ko ƴoƴre am? Walla ko jaasre ɓe njii e am? Maa waasde fooɗanaade geɗal am? Alla de anndi ko waɗi ɓe leñol am. Mbele mi alaa he leñol am? Dariiɓe ndadii hono am, yarlitiiɓe jaggondirɓe e am, mbele men njoolta hakke leñol am? Walla mi alaa e leñol am ardiiɓe, he nguu lofu juutngu yahdiiɓe, jaggondirɓe, ɓe ngonaa serindiiɓe? Kala hinnde e leñol fulɓe huufiiɓe, mbiimi, wiimi e biimi laawndiiɓe. Walla mi alaa e leñol am ardiiɓe, he nguu lofu juutngu yahdiiɓe, jaggondirɓe ɓe ngonaa seriniiɓe. Kala hinnde he leñol am fulɓe huufiiɓe, mbiimi, wiimi e mbiimi laawdiiɓe. Mbele en ngalaa sagataaɓe huniiɓe, ngam leñol men sirŋiniiɓe, nguurndam e maayde yarlitiiɓe, walla ko waasde hatanteeɓe, ɗemngal men Pulaar jannginooɓe, fodde e hujjaaji yoltooɓe, ayibaaji leñol suurooɓe? Mbele ko waasde hooreeɓe he kala leydi hiisotooɓe, fodde men he mayri limtotooɓe, so en ustaama dartotooɓe, kaaƴooɓe juuɗe wuyɓe tonngooɓe, daaɗe dow hollitooɓe, to mejaaji ngonka men siimtooɓe, to jaayndeeli winndooɓe, limoore men ɓannginooɓe, gila woɗɓe kaalde tawa ko semtooɓe? Ko musidɗo mooɗon Cheikh Oumar Sall, giɗo wiimi, mbiimi e mbiimaami, on njaaraama.